puɗɗoriima innde Geno, jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuule Annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo, korsuɗo, korsinaaɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, ɓe sabaabu men ngoni en woodede o duniyaa. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Denndaangal hettiyankooɓe Weltaare TV, jam mbaal-ɗon renndooji men. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗaliru meende fere feeñay winndere, feeñay ɓataake binndaaɗo. Naasaande 13 yarkoma hitaande 2022, ɓataake men faate cellal ɓalli. Nde tawno fulɓe mbii, mo wiima ya sellu, wiimo amiina ya rabbi, o duwanimaama. Mo wiima ñaw huɗiima, nde tawno ñaw moƴƴaani. Neɗɗo so ñawi, alaa ko welata ɗum, alaa ko waawi, alaa ko yiɗi so wonaa cellal. Nde tawno neɗɗo heƴe mum tan ko cellal e jam. Ɓayde ko ɗum heƴe neɗɗo, ƴeew kene sellin ma mbaɗa, kala kene ñawnu ma ɗacca. Ɓayde ko jam tan heƴe ma, aan neɗɗo, ɗaɓɓu jam, daña jam. Waɗ jam, daña jam. Yiilo jam, keɓa jam, reento bone. Bone moƴƴaani, reento ɗum. Wone yimɓe noon nde ngoodi, kala nde ɓe pini ko bone tan ɓe ƴeewata. Ɓe ƴeewa bone faade e yimɓe. Ɓe cokoro, ɓe loɓo, ɓe mbaɗa fof. Ƴeewa bone, ɓe ɗaɓɓa bone. Mbeddo konnguɗe, ɓe ngaayno fof. Mbele tan yo bone ñallu. Ɓen ene ngoodi ko yimɓe fitinaaji en. Ene woodi yimɓe ne ko yimɓe jam. Sa woni neɗɗo jam, reento neɗɗo bone ittude ma e jam. Sa woni neɗɗo jam, reento neɗɗo mo anndaa jam ittude ma e jam. Sabu sa iwe jam, ko aan wontata caɗeele ɗe kala. Nde tawno a anndaa bone. Ɓernde won ko heƴaani e mum. Hannde yimɓe kala ko ñawɓe. Wonno ɓernde mettirta tan, jooni jooni ɓanndu ma ndu dajjito, daña caɗeele. Ɗum noon, mbaɗen jam, dañen jam. Ɓayde ko cellal woni kala, ñaamen, njaren, poppoɗen, ɓoornoɗen ko ene sellina en. Ndeentoɗen yonnaade e ko ene ñawna men. Gila to ɓoornanteeri, gila to njaram, gila to ñaamde, gila to poppanteeri, gila to uuranteeri, ndeentoɗen fof ko ene ñawna men. Kala ko feewna hannde ene yonna men, walla ne haarna men, pop ene waɗi nder conséquence uji ɓurɗi bonde. Ko aan anndata holno poɗɗa huutoraade. Ardin haqille. Haqille woni neɗɗo, seerndi neɗɗo e ko wonaa neɗɗo tan ko hakkille. Allah haaldi koye hakkille. Hakkille so wirniima, diine natti e ma geɗal. C'est tout. Felete ko joom haqqille, ñiŋete ko joom haqqille, wonaa neɗɗo mo alaa haqqille. Allah so haali e deftere mum teddunde, woni Qur'aanil Karim, so o haali, o wiyata kaaɗo haala de fayi koye joomen hakkillaaji en. Jettine ɗum heddiɓe, pammineɓe niveau maɓɓe o, niveau mo ɓe njogii o. Nde tawno haqqillaaji potaani. Mbaadi kono pucci, mbaadi kono worɓe, mbaadi kono rewɓe, mbaadi kono avion ŋaaji, mbaadi kono yimɓe mbaadi. Ɗum fondetaake. Ɗum no en mbattade heen haqqillaaji men no moƴƴi. So en njiɗii cellal, en ƴeewat kene rokka men cellal. Mbaasen muɓɓude gite, ndewen kene rokka men ñaw, haa ndañen ñaw, mbiyen yen ɗaɓɓu no cellirɗen taw en cellata. Heddo aɗa happa doctoreeɓe, aɗa happa jubbooɓe, aɗa happa winndooɓe, ɓe mbaawa haydara, mi safriima, hamma yi taw sa ƴeewi ko aan jeyi origine rafi ma o. Ndeentoɗen jeyde sababu kene ñawna men. Ndeentoɗen jeyde sababu kene adday men fitinaaji. E nder galleji men ɗaɓɓen jam ko cellal. Ndentoɗen dukooli ko cellal. Ndentoɗen ngañgu ko cellal. Ndentoɗen mettinde ɓerɗe men ko cellal. Ndentoɗen mettondirde ko cellal. Ndentoɗen aybondirde e hutondirde kene ɓeyde men. Sabu e nder galle se en ustodiri, en dafama. Mi ustoto e ma, gustoɗa yam. Ɓerdam faaɗa e ma, ɓernde ma faaɗa yam. Gaña kam mi añ ma, kutoɗa kam mi hutoma. Galle o faaɗiri en. Sen joddima eɗa halgoto eɗe ñaama, gite men kawrata, juuɗe men kawrata, ɗemɗe men kawrata, konnguɗi men kawrata, en kaldata. Ɗum wona ustare, ko ñaw. On ñaw ne futtini gite nder galleji men. Ene to worɓe, ene to rewɓe, ene to mawɓe, ene to sukaaɓe, ene to jamaaji, ene to jumaaji, ene to jeunesse, ene mawɓe wuro, ene sukaaɓe wuro, ene rewɓe wuro, ene wuro. Holko jare ɗum? A ñamminani, mi ñamminanima. A yarnani, mi yarnanima. A holtinani, mi holtinanima. A suɗani, mi suɗanima. Holko jeyi sababu ɗeɗo geɗe kala? En mbawa addude jam e ɓerɗe men. Gadden jam e galleji men. Gadden jam e pittali men. Dañen cellal. En tinnoto no moƴƴi. Allah subhanahu wa taala walla men. No puɗɗoriɗen joni joni, ɓornanteri, uranteri, poppanteri, ñamanteri, jaranteri. Ɗeɗo geɗe fop rafine yalta e mum. Ɗeɗo geɗe ɗe payi koye ɓandu, rafine yalta. Wona ko natata e hunuko faye reedu tan hokkata ñaw. Eɗen ɓooyi haalde mbiɗen geɗe tati ɓurɗe mantinade no ngoodi, aɗe natira e ñaw. Ɗe paye nder, ɗe naata e ƴiƴam walla faye nder, hokkuma caɗele. Njaram ɗam moƴƴani, walla fawdirde njarameje certuɗe. Ñaamde nde moƴƴani, walla fawdirde ñamanteje certuɗe. To bangge terɗe ñawɗe, jogiiɗe ñabbuji nder mum. Mi hokka mon ɗo yeru goto. A yimɓe ɓe, aɓe kaala ñaw sida, haɓe kaala ñaw cancer, ko ñabbuji bonɗi wona. Haɓe kaala ñaw diabète, ko ñaw seɗete. Haɓe kaala ñaw cardiaque, ɓernde, AVC ji. Kono won infection ŋaji gonoji e nder terɗe, omo wona gorko, wona debbo. Aɗi njaha haɗi ɓura bonde ɗi e ñabbuji ɗi kalɗen ɗi, sabu ɗin ñabbuji ko automatiquement ɗi nanngan ma. Automatiquement ɗi nanngan, sabu ndiyam so ɗam boni, ndiyam debbo, so gorko rende makko, o daña piɗal. Ene rewa ha bonna ngoragu makko. Omo yaha ha nder ngoragu makko to ñawa, ha watta yaltinde mbordi. Woni hen ne kersa cuuɗa, tedda, wona e wulde, jaaɗa, ndero, wuuɗat. Oɗon nganndi ko kaalami ko. Heɓɓe ɗum ɓe ne nganndi, suuɗoɓe ɗum ɓe ne nganndi. Ɗum holto dañoto? Dañoto koye ndiyam tunwuɗam. Diƴƴe tunwuɗe so ngoni toon, ene rokka caɗeele mawɗe debbo o e gorko o, haa teenti noon ɓeen rewɓe rennduɓe gorko. So woodi e maɓɓe mo laaɓaani, kamɓe kala ɓe dañat caɗeele. So woodi e maɓɓe kuutortoɗo produit ji ɗi moƴƴaani, kamɓe kala ɓe dañat probléme. So woodi e maɓɓe kuutortoɗo kerem mo moƴƴaani to baŋnge awra mum, kamɓe kala ɓe dañat caɗeele. Ɗum waɗi noon, ñaw ɓuri jaalaade e nder renndo men. Bonni men, hannde ñabbuuji cuuɗaaɗi ɓuri heewde peeñɗi. Kala nde neɗɗo feññini ñaw, ma taw ko diabète, tension, pali, hoore muusoore, reedu wuttu toon. Kono ñabbuuji cuuɗaaɗi ɗi ɓuri heewde, ten ɗin leepti ɓe. Ñaw noon suuɗetaake. Fof yalti koye men. Fof kono mbiimi ni, won ko njiyata e ma, won odoraaji ɗi njiyata e ma, walla won ko njiyata ne watta yaltude e ma, gila e ngufaaji mum, walla gaaraaji mum, walla geɗe goɗɗe. Ngannda ɗum ɗo henna, won ko feewaani heen, automatiquement haalan joom galle ma. Walla won ŋato ŋatooji ɗi dañata. Neɗɗo yo tesko hoore mum. Kalten ko terɗe awra wona. Won ko teskotoɗa e ma, sa natti famde no foti waade ni tan, walla wattirinde joom galle ma, watti yiide hen geɗe ɗa fotani yi, haala mo law, dartina lelde. Njaha to gynécologue ma, natta lelade, wona. Ngam cellal ma, cellal nawle, cellal joom galle ma. Walla ni so on ɗiɗo tan, an tan e joom galle ma, ngam cellal joom galle ma, natta. Njaha ƴeewa safara ha kolɗa hoore ma. Neɗɗo yo hoolo hoore mum. Jurniɗa hoore ma, ha kolɗa hoore ma, garta e lelde ma wona. Gorko ne, so tawi joom suudu ma walla suddiɓe ma, ko an tan aɗa yaha anne caggal galle. Aɗa waɗoya toon geɗe ɗe peewani. Aɗa arta, taw kadi mbatta koye mbaadi. Wona aɗa jogui hen protection, wona haydara. Aɗa arta, aɗa jeeya sababu ñawnude suddiɓe maɗa. Garta ñawnaɓe, sabu ƴetta toon rafi, ngara dokkaɓe. Ɗum en kalani rafiji mawɗi ɗi, kalen ko rafiji daaɓoji joni joni hakkude terɗe. Ɗum ko geɗe ɗe jiɗɗen, tambiɓe ɗin fannuji, hettuɓe hen, eɗen jogui sukaɓe rewɓe hande jannguɓe ɗin fannuji, e sukaɓe worɓe jannguɓe ɗin fannuji, ne moƴƴi e kala saaha, ɓe jippo e dingire he, ɓe mbaɗa hen audio ji mantiniɗi, labtuɗi, taw ko pular labɗo ceer, jillani français, jillani haydara. Pammi noon yimɓe ɓe ha ɓuura faam. Sabu rewɓe ɓe, won hen ne jogui dingire ha mbi pucc. Ɓe inni ɗum dingire jongomo en, dingire debbo ma waɗa jonge en. Taw ko ɓe gaddata toon ko fof, ala hen ko woni jonge. Ala hen ko woni jonge, taw ɓe ganda konngol jonge ni ko woni jonge. Saha ɓe kaala konngol, taw ɓe ganda ɗum. Ko woni jonge en, jontaɗo en, jongomo en, taw ɗum ala toon. Woni toon tan ko coneele, produit ji, ala fof ko moƴƴi hen. Kam fof ko ɓe ñawɓe, ɓof, ɓuri hen. Morlon, morlon, kono sa waɗi ko nanggam taw ko ñabbuji ɓoli. Wona a anda ɗo fewna, a anda pewnuɗo, a anda no fewnira, ala facture, ala pharmacie, ala docteur, ala hay tus. Kooloɗa wadde e ma, dokka hoore ma probléme. Dokka gorko o probléme. Ɗum waɗi hande worɓe kala ko dañɓe probléme uji. Kala debbo kutortoɗo produit, produit chimique, a ñawnat hoore ma nder, ñawna joom galle ma. Sabu gorko wuddere o jogui, ko wuddere joguiɗa. Wuddere e wuddere ko diƴƴe goni hen. Diƴƴe ɗe ɗe ɓuucoto, ɗe nattat. Produit ji ɗi ko chimique. Gorko o dañat caɗele, dañat caɗele. Waɗi hande worɓe hewɓe jiiɗa, awraji men gona koye wulti. Ene ngata, ne pofo, ne wayno comme caɗi ɓe ni. Ndentoɗen no moƴƴi, ndentoɗen gonga e gonga, musidɓe tedduɓe. Plaisir aduna woto tage ñawnude hoore ma, ñawnuma, ñawna joom galle ma. Anne ne gorko o ndentoɗa wiide hande ma taw a natti jogade hattan mo joguinoɗa, a dañi faiblesse, aɗa hutoro poɗɗe walla produit ji, pompe hande, aɗa pewni pompe, ko liquide gonɗo hen o, ko liquide dangereux, ɓuuri hewde koye chinois o winda. Ko liquide ma anda ko fewnira, ko liquide a anda ɗo iwi, ko liquide a anda ko waɗa hen, sabu hande fewnoɓe ɗumen jilto haalis. No escroc ji godi ni, ko hono noon tan, haalis ɓe jiiloto. Ngam wiide hande aɗa weltina oɗo debbo, walla aɗa daña plaisir, walla aɗa wartoɗo hande, jaaha coodi a pompiyel ma aɗa gadda, aɗa fompa e ma, aɗa yaha hen. So ɓoyi daña probléme, daña probléme nguru, awra ma bona, hoore awra ma bona, wuddere awra ma bona, goragu ma maaya, par ce que a porsuɗo. Ɗeɗo gueɗe neɗɗo yo rento ɗum. Tenti poɗɗe ɗen, poɗɗe ɗen yo joomin ndento. Ayi, so hoore ma wowi musde, hoore ma so wowi musde, hoore ma so wowi musde, kalde hoore ma muusi, ƴetta e firal ga, cayna njara, cayna njara, cayna njara. So ɓooyi ɗen poɗɗe e firal ga, ɗe natta ɗo wawde safrude hoore ma nde, a eggat ɗen bindaneɗa goɗɗe. Sabu ɗen hankkadi ni, ɗe natti wawde safrude ma. Hoore nde ko musata ko ɓuri ɗon hankkadi ni, ɓuri poɗɗe ɗe. Ɗum waɗi ko jiyata sa aɗa hutoro pompe asma, ha ɓooya bindaneɗa goɗɗe, sabu hankkadi ni ɗum natti wawde kalmude ma. Annene poɗɗe ɗe ƴettata beele sembolinde goragu maɗa. Ɗen so yi ha ɓooyi, ɗen poɗɗe hankkadi ni ƴiƴam ma nattat wawde dogde e majje, ɗe cayitay maɗa, hay sa yeri ala ko ɗe nafata, Hay sa yari ala ko ɗe nafata hen, sa yarani kadi haydara ko mbawɗa. Way kono drogue ni, mbaɗo drogue. Gowɗo wadde drogue, tan nde o drogue kinani, haydara wawa wadde. O yaha o yetto won nokku, hay so drogue ni ala ko wawi e makko hay batte. Ko geɗe jarɗe accude haqqille, ɗum waɗi mbimi. Ko ñamaten, ko jaraten, ko poppotoɗen, ko ɓornotoɗen, ko mbatten uranteri e men, ko ɗum woni ñabbuji men so en ndentaki. En ɓoyi haalde, ndentoɗen hen no moƴƴi. Allah subhanahu wa taala walla men. Ɓornanteri comcol. Haqqille ene andina men, comcol fo ne jogui saaha mum. Ko nguru joguiɗa. Nguru ngu ko ngum reeni ɓandu ndu. Nguru reeni ko woni nder. Nguru ngu ko ɗum reenma, reeni ko woni nder ko e naange, reeni fof. Nguru ngu kadi ko ngu sensible, ngu wona tiingu. Produit mo mbatta e ɓandu ma ha waklu ma wattu ma boɗejo, aɗa andi nguru nguru tiiɗani. Sabu hay sa jogui no cegine juuɗe, sa ngarɓiti hoore ma seeɗa tan ƴiƴam yaltat, nguru ngu tiiɗani. Ko defi ngun nguru ne weeɓi. Tene comci kewɗi ɓornotoɗen, wona enen pewni. Ko wayno hande comci gobateɗi, watte hen ko produit ji dendinteɗi chimique, boru ne hen, lamɗam ne hen, goɗɗum e goɗɗum ne hen, ko poison-aji dendaɗi. A anda ɗo fewna, mi anda ɗo fewna, a anda ko fewnira, nani tan, a jangi tenteɗe tenta. Tenta ɗo mbase, tenta mo ha gasa. Kala nde mbarñuɗa o takkoto e ɓandu ma. O takkoto e ɓandu ma. Aɗa jogui puƴe, aɗa jogui uuɓe, aɗa jogui fof, tene ɓandu ma ko lartoron, tene ɓandu ma tiiɗani. Tene ka barñowo cebet. Won saaha mo poɗɗa ɓornade ngol comcol, tawa warñitta e maggol. Won saaha mo poɗɗa ɓornade ngol ɗo comcol, hay so kenal seeɗa wifi, a tinat hen. A tinat nder ma ɓuuɓi wona. Ndeke firti ko neɗɗo rento wiide aɗa forna hoore ma hande yange, walla inde, walla cérémonie, walla ziyara, walla mawlu, walla goɗɗum, aɗa ɓorno comceje tekkuɗe, aɗa lebta hoore maɗa. Rokkuma caɗele. Hendu dogata, climatiseur ala, ventilo moƴƴa ala, mbarña, natta siwlisde, natta fewde, ganda e hoore ma. Taw sa ɓorno wutte koyɗo laaɓɗo ciwliste ne yaaha. Gonen yimɓe simple en. Eɗen manki wonde simple. Allah ne yiɗi neɗɗo ciwlisto laaɓɗo simple. C'est tout. Dolakkaji buf, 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 taw hay tus, hay dara. Wona ɗum woni gandal ngal, wona ɗum woni haalis o, wona ɗum woni yontede nde, wona ɗum woni pinal ngal, wona ɗum waɗanma neɗɗagu ngu. Alay sago gardinen haqqillaji e gueɗe kewɗe. En kaali uranteri lati. Lati ko hunde hewnde nafoore ene yamira, kono rafi ko hunde wonde dangereux e ɓandu. Hewɓe hande ne jogui probléme guri, ene jogui probléme koye, ne jogui caɗele e nder men, taw ko lati adde men ɗen caɗele. Neɗɗo fof e lati mum, duuɓi fof e lati mum, nguru fof e lati mum, neɗɗo fof e lati mum. Wona lati mo keɓɗa pop mbiyani uuri ya wat. Ene woodi lati premier âge, ne woodi lati deuxième âge, ne woodi lati mo troisième âge. Sabu premier âge, odeur mo yaltinta o, e hendu ndu o yaltinta e ɓandu makko, wona ndun hendu, wona on odeur yaltata e deuxième âge. Odeur mo deuxième âge yaltinta, e hendu ndu deuxième âge yaltinta e ɓandu mum, wona ndun hendu yaltata e troisième âge. Cukalel, angel jogui keneli, jaltowel e makko so warñi e so warñani wona. Hawa yetto deuxième âge. Deuxième âge so woni sagata, ene jogui keneli jaltoji e makko. Keneli ɗi noon wona keneli jaltoji ɗi ganda toon ko wayno yaltude caggal ala. Ko odoraji jaltoji e makko, gila e nafɗe makko ha e ɓandu makko wona. Jiida e troisième âge, dañƴo duuɓi 60 fayde o jiida. Tubakoɓe ɓe ƴoƴi, ɓe pewni ko lati sukaɓe, e lati hakkundeɓe, e lati nayeɓe. Goto fof ɗo nguru ɓandu mum tolni ɗo, lati o yaada hen. Suddoro udor jaltowo e ɓandu oɗon. Kono ka cukalel, nannga lati jaarowo e duuɓi 60, 70, aɗa waɗa ɗum e ɓanndu ma, won ko bonnata e ma ha heewi. Won ko gonɗa e bonnude e maɗa. Koye deuxième âge gonɗa, mbiya ya hutoro less ma walla dow. Ya hutoro duuɓi gonɗi less, walla ya hutoro duuɓi gonɗi dow, wooda ko bonnanɗa e hoore ma. Kadi neɗɗo fof yo anndu lati mum. Saɗa jogii sinusite, walla jogii hoore muusoore, walla jogii caɗeele maɓɓo, walla jogii caɗeele allergie, rento woni latiiji. Kono woni men ne njiɗi latiiji poorɗi, pewnaaɗi ɗa. Sa waɗi tan goɗɗo gonɗo sarma islat joni joni. Puufa e suudu won ɗaani ɗon ka denndaɗo suudu, ka koddaɗo e suudu, walla won wonɓe suudu, puufa joni joni lati njaha yimɓe fof isla. Wona hunde moƴƴude, moƴƴani. Ko puufa neɗɗo isli, moƴƴani. Walla puufa an isla, walla ɗojja ha kine ma ɗe parko, ngandi hoore ma ndi tedda, ndi muusa, moƴƴani. Woppu. Ɗeɗo geɗe ko geɗe dewoje ɗon ha rokkuma maɓɓo, rokkuma sinusite, rokkuma probléme. Gonduɗo e sinusite, sa yeehi jamaɗo juulo, sa arti gartita ko hoore musande. Sa yeehi yange ko noon, sa yeehi inde ko noon, kalɗo jaaɗa ko noon. Odoraji ɗi so ndendi e nder maɗa, ne rokkuma probléme, ne rokkuma caɗele. Ɗeɗo geɗe fof ko geɗe jarɗe ɗaccude hakkille no feewi, no feewi, no feewi. Mbatten hen haqqillaji. Cukalel ne jogui ɓornanteri mum. Cukalel tokosel, ndentoɗen ɓornu ɗum basin, walla jasiniére, walla wutte cuub, walla ko mawɗo ɓornoto. Cukalel tokosel, woto foppu ɗum kerem ma, woto waɗ ɗum lati ma, woto lotir ɗum sabunde ma, woto borsir ɗum pat dentifrice ma, woto ñammin ɗum won e ñamde mawɗo, ko wayno ata en, kokka en, ñamanteje men ɗe. Cukalel ne jogui ko yadata e mum, ne jogui tekke mum, ne jogui comci mum, ne jogui sabunde mum, ne jogui lati mum, ne jogui kerem mum. Cukalel ko karite tan. Ne jogui gueɗe bawɗe yaade e mum. So ko cukalel nguru, nguru cukalel ngu, sa itti ko yahata e nguru mawɗo ko, a waɗi mi nguru cukalel, so ari e place ma, holno nguru makko wayata? Ɗe geɗe kala ɓattoɗen dermatologique en, gandina men ɗe geɗe. Ko geɗe ɗe jarɗen andude. Mbasen tan wadde sawru gumɗo. Enen ko sawru gumɗo tan, ko ari fof paaf. Ko eɗen cokko tan, ko ari fof sokko, sokko, sokko. Hay goto mon ardina haqqille. Ko sokku tan, ko yalti fof ko sokku. Ñaw ara wiye men sokku. Enen fof keɓen ñabbuji ɗi. Yonti miccoɗen no moƴƴi, musidɓe tedduɓe. Minen noon hande Allah waɗi amen ko haaloɓe. Kono kadi ko min kalata ko min jiɗi ko yo naftore. Yo naftore, ko gonga ɗe naftortoɓe, kono naftorɗen ha rendo ngo ɓuura yeynade lappi pine. Ndentoɗen bote joni joni, ñaw joni joni. Ndentoɗen wadde copier e hoddiɓe men. Ndentoɗen wadde copier e goɗe goɗɗe. Ƴeewa aɗa cukalel hande dewel tokosel. Jaaruɗo duuɓi 9, wanne greffance, moore mees. Pourquoi? Holko sabi aɗa bonna sukuru makko? Ko cukalel tokosel o dañani hay 12 ans, hay duuɓi 12 o dañani. Aɗa moora mo mees, aɗa waɗa mo rose à lèvres, aɗa waɗa mo maquillage, aɗa waɗa yeeso he poudre, aɗa waɗa ɓandu he kerem mo popporɗa o, beele wayla ɓandu ma, aɗa foppa mo kerem beele mo leera. Gila e duuɓi 12 ans walla 9 ans. Eh? Aɗa ɓorna mo tekke tekkuɗe. Ko jangguintamo ko, ko woni. Ko gonɗa e jangguindemo ko, holno ɗum wiyete? Il faut change en jaɓɓal. Change en jaɓɓal, gadden civilisation e laaɓal e rendo men. Ɓattoɗen sukaɓe, jangguinen ɓe, surtout onon yumiraɓe. Surtout onon yumiraɓe. Ɓattoɗen sukaɓe no moƴƴi, gandinen ɓe hen ko heewi. Sen mbaɗi taabal, ɓayden ngariɗo sukaɓe ɗo, cukalel ɓandu mum ne waɗi sensible no feewi. Ƴewtoɗen ñamde maɓɓe. Surtout o saaha ne heewi kowoje, ne heewi buubi. Gila to banggue kaccitari ndi. A tan tawa cukalel ne jooɗi, ne jogui mburu, taw ko buubi ɓoli ngoni hen. Ɓoli ko pali direct. Omo yara kafe, teni ko kalaɗo ɗum, ala mbawɗen en, ɓayde ko ɗum woni rendo men, en ngala goɗɗum wona. Kono eɗen mbawi wadde gosi. Cengle makka ne wona gosi, cengle suuna ne wona gosi, maaro ne wona gosi. Waɗe ha feewa, fewni ha feewa. Hay sa waɗani hen kosam, waɗa hen sukara. Kumana ngel fabiyo ngel na toon buubi ngala nder ala, ngel yara ha rendu ƴuufa. Ƴuufa, wala probléme. Jangguinen sukaɓe aduna moƴƴo. Gadden ɓe aduna moƴƴo. Dokken ɓe cellal. Dokken ɓe cellal. Ɗum ɗo fof ko kalɗen ko, ko hadema yaade to docteur. Ɗum ɗo fof ko an renata ɗum hadema yaade to docteur. Almuɓe yelatoɓe, ndentoɗen sakkade ɓe sukara. Won yimɓe ne gooti, won sernaɓe ne mbiya, "Yaltin sukara subaka o cakkoɗa." Holmo sakkoro, sakkoro ko cukalel almudel. Tene almudo jelotoɗo, kala nde cakkiɗamo sukara subaka, o ñakkat sukara o, o ƴakkat. Woni almuɓe ne goodi ne ñaama ha kele 10 sukara par ñalawma. Holto fayi? O sofat ƴiƴam, o taroto ƴiƴam. Goo. Ɗiɗi, ƴiƴam makko ɗam heewat sukara. Tati, o dañat sanuji ha wayno leydi. Woni verre. Hande mo jiiɗa fof ne jogui verre. Mi hokka mon ɗo yeeru verre. Kala nde jiiɗa yeeso ma ne waɗa ɗaale ɗaale. Walla sa ŋañi waɗa ɗaale ɗaale. Walla sa yeehi dow wuuro wona e fertude. Saɗa laɓɓino, hankkadi ndewata ko beele mo aɗa ŋaño, cikka ko e murid, taw, sanuji ne mbaɗa noon. Ene rewa ɗon ha kon gil kon mbatta yaltude e maɗa. Sanuji ne mbaɗa noon. Sanuji ne ƴeefna ɓernde ha jiiɗa tuude. Sanuji. Aɗa ñaama joni joni tan, keyɗa joni joni. Sanuji ne mbaɗa noon. Ɓernde ma nde ne yuwa nder, taw ko sanuji ne mbaɗa noon. Aɗa yiɗi yaade dow wuuro, taw ko cette yaltata. Ko heddi ko ronka yaltude, wayno ɓorwo, ɓorwo ni. Walla safaro joɗɗa, wayno ɓorwan ni caggal ma, wayno ɓorwan ni. Ha saha ni ene bonna kilote jomum, walla bonna wudere jomum, wayno ɓorwan ni. Fof sanuji ne mbaɗa noon. San moƴƴani he. San ne ñawna neɗɗo, ne ñawna cukalel, ne ñawna mawɗo. Leɗɗe sanuji hanki enen mawɓe men jarnano men ko leɗɗe kaɗɗe wona. Sa yiɗa ɗum, ya pharmacie, cooda médicament de verre. Leɗɗe sanuji jara, bustan ma. Ɗum noon wata sakko cukalel sukara. Sa sakkima cukalel sukara, ngel muccat sukara o, walla o jagga kuddo, o waɗani, o waɗa tanggal leggel taw ko sukara, o wona muccude sukara o. Hokka mo diabète, rokka mo geɗe goɗɗe bonɗe taw ko an jeeyi sababu o. Rento sakkade neɗɗo mo ganduɗa ne wawi ñamde ɗum, dañi hen probléme. Taw jiilotoɗa hen ko udditare walla baraji, wontan ma uddare. Sernaɓe, soɗo jami neɗɗo yo sakko, jamiɗam yo sakko ko nafata. Yo sot bidon nebam, yo sakko yo. Yo sot sac maaro, o sakko yo. Yo sot looci mburu ha heewa, nawa, o sakko yo. Mandi to watte wona. Neɗɗo yo sakko ko moƴƴi, yidde moye seeɗa tan, mi sakko kele joyyi, kele holko ɗum nafano, hay tus nafata. Mi fini subaka tan, mi soodi sukara seeɗa, mboɗo rokkira, hay dara, uddittama hay nokku. Walla mi soodi potel goroya, mi yuli, mi rufe ponoje, yar. Pono oto, mi rufe pono gorolia. Funtiji mi, njare. Sooda rokku mawɓe njara, gorolia kay yarete, wona rufete. Walla mi sooda kosam, mi looto, walla mi rufa. Uddete. Uddita neɗɗo ko ñamde moƴƴere, cakkoɗa ɗum. Ñammina neɗɗo ha haara, koltinama haw holta, dokkama haw welto. Ko miskino Allah. Ɗum woni ko nafata yimɓe ko musidɓe tedduɓe. So buuɗal yurmede feri feeñi, feeñjey ɓattake, ɓattake men cellal ɓalli. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jam, yo jam Allah ñallane musidɓam tedduɓe.